assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande oɗon gandi kam on jangguino ba ekko muɗum nomo jangguirte no masirte ngal ɗo jangguɗon ɓa o ekko muɗum on jaltinino ba o mbaɗɗon hen ɗeɗo ɗum ɗo woni ɓa mawɗo ɓa tokoso ɗo woni a i e o u fooɗani ɗum saabi mbiya ɓa ɓab ɓab fooɗani mbiɗa ɓi ib ɓib fooɗani mbiɗa ɓe eb ɓeb fooɗani mbiɗa ɓo ob ɓob fooɗani mbiɗa ɓu ub ɓoob ayde gane wonɗon e fooɗi ko a i e o u ɗum saabi mbawɗa wiide ɓa aaɓ ɓaab ɗo mbiɗa ɓi ɓiib ɓeyib ay ɓiib ɗo mbiya ɓee eeb ɓeeb ɗo mbiɗa ɓoo oob ɓoob ɗo mbiɗa ɓuu ɗo mbiɗa uub ɗo mbiɗa ɓuub gasi ɗum wonno ko janggano e nder alkulal ɓaahe joni noon sa yiɗi yawa tan a waɗat dani poftina hoorema ayi to mbaɗen dani henne poftina koye meɗen no mbatten gayro tan mbaɗen ni lawol gotol momten alluwa ngal lawol gotol on saaha noon gadden cameɗen to mbaɗen ca mawɗo e tokoso poftina koye meɗen ayi ɗo woni ca mbaɗen mawɗo ha gasa ca mawɗo e ca tokoso gasi ɗum jangate e ca joni noon garen mbaɗen ni ɗum abbo yeeso hayde ɗo daro tellinen garen ɗo noon kadi noon masen ca hay ca ko a mbaɗɗen hen walla mbaɗen nani haɗa jiiɓa taw a i e o u gasi ɗeɗo masde pooɗani gara ga ha serta mbaɗa polle u i e o u gasi masɗe ma nani ko masdete ko noon ko ca wadde garen binden ko masdete ko ne mbatten mbiyen ca ay mbiyen ci ay mbiyen ce ay mbiyen co ay mbiyen cu gasi to en kolnoma kadi masirte en tampatan kadi wiide tan eɗen tampa wadde gueɗe goɗɗe ta mbaɗen ni garen ɗo ay ƴetten cuuo ay uo tello ay ɗo ko diw ɗo ko afuɗon a aywa ay ɗo awo tello ɗo ca ci ay ce
ayi coo ayi cuu no ɓurti gasi ay joni ko mbatta tan jippinɗa e nder hen ha ɓuura heɓandema ay ɗo joni mbaɗani ay o no ani ay gasi donc oɗo a jippiɗo mbiɗa ca ko oɗo i jippiɗo mbiɗa ci ko oɗo e jippiɗo mbiɗa ce ko oɗo o jippiɗo mbiɗa co ko oɗo o u jippiɗo mbiɗa cu ɗo noon ko a foot ko a poɗɗo oɗo jippiɗo mbiɗa caa oɗo i poɗɗo jippiɗo mbiɗa cii oɗo e poɗɗo jippiɗo mbiɗa cee ko oɗo o poɗɗo jippiɗo mbiɗa coo faami ko oɗo u poɗɗo jippiɗo mbiɗa coo gasi a andi bange ma nano fooɗani ko bange ma ñaam waɗi poole poɗɗa faami ɗon garɗa jippiɗa benciɗɗa ay a adi acc i o ado ik ay e o ado ec ay o ado oc ay u o ado oc gasi ɗon joni a andi hen kadi ko poɗɗa wadde a waɗi a gayni a serti hen wona kala ko jangata famɗi heewi andu ko jangata ko so fooɗi tan anne fooɗ so fooɗani hoto fooɗ ni foti wadde a faami ɗo ene fooɗani wadde so mbeɗa jangina ɗum mi wasa forde ni foti joni noon ƴetten ko wiyete polle ko mbaɗen dani henne gaddima haɗo joni noon ƴetten awo acc ay a wenciti ɗo mbiɗa ic ay a fooɗi ɗo mbiɗa e ay ko e wonɗon ecc ay ɗo ko o wonɗo mbiɗa occ ay ɗo ko u wonɗo mbiɗa ucc ɓurti uccu oɗo seeɗa eyyi ɗo wawa dañde naata ɗo kasi heƴi ɗon uccu ko ni tan jangde nde jangguirte ko ni jangde famorto so tawi noon a juuni haqqille ma o ko jangata ko jiiɓoroma cikkama taw ko jangde nde wayi noon taw ala ko an wayi noon tawɗa hollama a famminama ha ɗo mbiyeɗa kaɗa ɗon gara joni a wenciti joni noon ɗo gadda lomba mbiya hol noon ay mbiya cacc cacc o lumbima hakkude ɗo mbiya cicc ay ɗo mbiya cecc ɗo mbiya cocc ɗo mbiya cucc gasi on saha noon saɗa fooɗa mbiya caac wono ɗo kam joni ena nawa daawal manngal ko ni mbatta jawa ɗum famde o abboɗo oɗo abboɗo wona ko ɗo ko bindi kewɗi nawata dafata ko mbaɗani beela jawen famde eyyi so ɓaɗi mi pamoy ɗum ɗo joni
ngaren pooɗen mo ay caac ɗo mbiyanmo ciic ɗo mbiyanmo ceec gasi ɗo mbiyanmo cooc ɗo mbiyanmo cuuc gasi ko ni woni ekko bindol joni on ɗo mbaɗani jippo seeɗa ɗo mbaɗani jippo seeɗa ayi wadde ko ni paamita ɗum tawa tampata a jiiɓotako haqqille ma o wona e jangde ma joni noon mbaɗa ɗo numéro o 00 221 77 906 14 81 waɗirte hen ko namtoɓe woɓɓe hen namdo komo ji janngude wattide hami jangga waɗete ndago tan foftina hooram taw tampata wiide yimɓe gara ga e namto kam a hollama ndeɓata on gaddora 2000 francs ma mbimami noon ɗum mbiyeɗa ɗum sarɗi ma ka jiɗɗo ni foti ko jangete e caa e hewde ko ɗo haaɗi mbaɗen ni abbodo seeɗa wona e ɗo ɗum ɗo kulal caa wani e gasi moƴƴi ɗo joni mbaɗen ni eyi ɗo moƴƴi yooɗi ɗo ko ha tan mbawon andude ay masde ɗe nani ɗo ɗe keedi koye yeeso ay ɗo ɗe keedi koye yeeso ɗo noon ɗe gadi arde ay masde ɗe ay timmi ɗo ko lombi hakkude fooɗani ay ɗo lombi hakkude fooɗi kala alkulal ngal jiiɗa ko ni tan masirte masde ɗe gado ɗe mbasa fodde ɗe garta ɗe pooɗa a faami ɗe garta ɗe pooɗa ɗe garta ɗe pooɗa to ɗe pooɗani ɗa ɗe garta ɗe pooɗa faamiɗo nde ko ni wayi ɓayite numéro tan ko ha woɓɓe yiɗɓe nadde hen ɓe taw tampinta en noddali ɓe kalanama sarɗiyeji aɓe jiiɗi ɓe gara ko ɓe waɗa ko mbiya ɓe jiiɗa ɓe gacce ɓe ndeeƴa kamɓe jeeyi jawkal maɓɓe ɓe gaccide e jawdi maɓɓe ɓe jiiɗi ko janngude noon ɓe mbaɗa ko ɓe mbiya ko ɓe gara ɓe jangga ɓe jaada e meɗen ɓe mballa en ballen ɓe ɓe jiiɗa wallude noon gaccen ɓe ndeeƴa koni maskal caa haaɗi ɗo so ɗiggi hankadi a yalti e ko jangete caa ngal ɗo alluwal gootal mbawata kala ko jiɗɗa windude e caa ka bindowo nde wonno ko jangde codol sa yawa jangde ɗum tan ma won hen lebbi duuɓi donka yaade kono kala alkulal garangal masa a waawi ngal andi ɗon kam a yalti e ɗon yo Allah hokku en nande e famde ƴette kuɗi mon e carnet mon mbaji ɗo jangon ɗigga son mbawi ko onon jeeyi nuldon balle moɗon e jingere moɗon kala maɗon wonde numéro nan ɗon so Orange Money so Wave so Western Union gara mbaɗe hen balle ko balle ɗe mbiya mbaɗe hen mbawen dañde koɗen jokkide golle ɓuri jokke golle noon gol jokkorto koto hay goto funti hoore muɗum jiɗɗo janngude ar ala suka ala mawɗo
ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya ara windo naata janga. Temen 4 natirta kayloru maydu jaɓa temedde ma 4 janga. Sa wawi ko an je wona min, nafoore ko a naftorto wona min. Yo Allah wallu en nande e famde e jaɓde e gollude. Ko musidɗo moɗon giɗo moɗon Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.